أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓaawo en yettude o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata ɗum ko Allah, du'ano ɓurnaaɗo tagee fof on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fof e sahaabaaɓe makko ɓen e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo ila yawmil qiyama. Yo Allah waɗu en e maɓɓe. Musidɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminaango diina, salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fof mooɗon, onon wonɓe e ndaarude e feƴƴinoyayɓe ɗum ɗo, jeyaaɓe yimɓe aljanna. Hara en weltanike subhanahu wa ta'ala on pooɗuɗo balɗe meɗen kadi haa o tawni en hikka kadi o suumayee ɗo. Woodi musidɓe meɗen buy ɓe tawanooka rowani, tawanooɓe rowani, hara hikka ɓe tawaaka. Yo Allah yaafo faatiiɓe ɓen. Woodi buy hoorunooɓe rowani hikka hara nawnaaji hino e maɓɓe ɓe waawaali hoorugol. Yo Allah sellin ɓe. Mi torike Allah, woodi buy hoorunooɓe rowani hara hikka hara hiɓe jogaa. Yo Allah jonnitu ɓe hoore maɓɓe. Enen waɗaaɓe hijaabu e muuɗum ɓen taho, yo Allah duumin hijaabu on e meɗen, ya rabbal alamin. Haray hikka kadi en fuɗɗike alluwal suumayee meɗen ngal ka juulirde meɗen Masjidu Ibadur Rahman e nder Laeken Bruxelles, duɗal meɗen Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Belgique. Haray inchallahu en fuɗɗike hannde, haray en naɓay haa suumayee on lanna, si tawi jon suumayee on newni, o okki en balɗe e cellal, hara ko ɗum woni ko hilna. Haray inchallahu hannde ko anndintinten ɗo toɓɓere aranere nden, musidɓe julɓe tedduɓe, Allah tawni en suumayee. Hiɗen haani weltaade, ɗen haani yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, o tawnidi en kadi feere e fiire e cellal kadi. Min torike Allah subhanahu wa ta'ala ko wona hooreede ko e wona zakkeede kon, yo Allah on jaɓan en. Hannde ko honɗum yewteten ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe? Ko fii nooneeji yimɓe tato ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ɓee ɗo naatoyay ka aljanna, afwan, ɓee ɗo ɓe naatoyay ka yiite, ɓe lutta ka nder yiite. Jibril inni ɓee ɗo naatoyay, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko ammini, tigi tigi on ɓee ɗo ko luttoya e tefoore Nelaaɗo hewtoyta ɓee ɗo, yo Allah dandu en taweede e ɓee ɗo. Haray ko homɓe woni ɓen ɗon? Go'o on ko nanɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, innde maɓɓe no wowle, o ronki sawi juulude e maɓɓe. Sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe inni oɗo ko bakhilun, oɗo ko o guddo. Sa nani goɗɗo no wowla innde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɗa haani juulugol e maɓɓe, inna sallallahu alayhi wa sallam. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala on juuluɗo e maɓɓe nde wootere, Allah juulay e makko nde laabi 10. Ɗiɗaɓo on ko hombo? Ko kala on wuuriduɗo e mawɓe muuɗum ɓen ɗiɗo, maa gooto e maɓɓe, haa Allah ƴettiti ɓee ɗo, hara o kurkanaaki ɓee ɗo, o yanganaaki ɓee ɗo, o teddinaari ɓee ɗo, o weltinaari ɓernde ɓee ɗo, o waata wonde sabu ko okki mo aljanna. Suwaa ɓe ɗiɗo non, maa gooto e maɓɓe, o wuurida e maɓɓe ɓe ɗiɗo non, maa neene makko tun, maa baaba en makko tun, haa Allah ƴettita ɓee ɗo, hara himo luttidi e bakkaatu. Jibril inni yo Nelaaɗo innu aamiina, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki aamiin. Oɗo ko luttoyeyɗo ka yiite, yo Allah on dande. Yanganoɗen mawɓe meɗen ɓen, kurkanoɗen mawɓe meɗen ɓen, teddinen mawɓe meɗen ɓen, jaɓanen mawɓe meɗen ɓen, fodde ɓe yamiraali e yeddugol Allah, e hille mawɓe men ɓen ɓe yamirta e yeddugol Allah. Yo Allah yaafano en faatiiɓe ɓen, ɓoynida en e wuuruɓe ɓen. Ɗigganngol neene e baaba ko waajibi e hoore ma. Ɗoftagol neene e baaba, si Allah e Nelaaɗo makko on feƴƴii, ko ɓee ɗoo woni ko hikkii ɗon. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Haray miɗo lanndoo hoore am, lanndoo on fow meɗen. Est-ce que neene e baaba ɓe heɓii sunna kadi ko yonata? Est-ce que neene e baaba ɓe heɓii sunna kadi ko ɓe hoorira, ko tawata waawugol yonay? Est-ce que mo bee meɗen yumma mum e ben mum hino weltanii ɗum, wonande marɓe fow ɓen? Est-ce que enen ɗo fow meɗen fewndo ɗo mawɓe maa ɓen hiɓe weltani ma ka nder ɓernde maɓɓe? Mo bee yo lanndo ɗum ɗo hoore muɗum. A anndaa ko wonde tuma mayde nden ɗeɗɗay ma, a anndaa ko wonde tuma woni ko mayde nanngata ɓe kamɓe kadi. Yo Allah dandan danda gooto kala e meɗen, yumma makko maa baaba en makko faataade, hara hiɓe seytinani mo. No woodi woɓɓe suusuɓe reedu, suusi yiite jahannama, haa tawata ɓe suusay taƴagol neene maɓɓe, maa ɓe taƴo baaba en maɓɓe. Ɓe waaloo, ɓe ɗaanoo, ɓe waalora ɗii noppi maɓɓe ɗiɗi ɗo, hara hiɓe taƴii neene maɓɓe. Ɓe waalora ɗii noppi maɓɓe ɗiɗi, hara hiɓe taƴii baaba en maɓɓe. Musiɗɗo julɗo tedduɗo banndiraawo, si mayde nanngi ma e nder ɗum, ko honɗum innoyta Allah? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ridar rabbi fi ridal walidayn, wa sakhatur rabbi fi sakhatul walidayn." Weltingol Allah gol no e weltingol neene e baaba. Tikkingol Allah ko ga hino e tikkingol neene e baaba. Jooni non hiɗa yiɗi tawoygol Allah, hara Allah no tikkanma. Hiɗa yiɗi yo mawɓe ma ɓe maayu, ɓe yaha, ɓe artata aduna, hara ɓe hino seytinanma. Ko honɗum wi'oyta Allah? Ko honɗum hannde kadi ko hoorata nafay ma? Ko honɗum ko juulata nafay ma? Ko honɗum ko hajjata nafay ma? Ko honɗum ko zakkata nafay ma? A tikkinii hombo Allah? A tikkinii mawɓe ma ɓen ɓen? Mawɓe ma ɓen. Yoɓayɗo on ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala. O inni si tawi hiɗa faala yo weltano mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Marɗo yiite, mari aljanna, jaɓayɗo dewal ngal fof, yaafotooɗo bakkaatu, marɗo yiite, mari aljanna, wo ya weltin mawɓe ma ɓen ɓen ɗiɗo. Si tawi noon ɓeeɗo har hannde kadi hiɗa hiɓe seytinanma, sabu piihun kun alana wonana, hara kay ko honɗum ɗaɓɓanta goonga e hoore mawɓe ma? Ɗum ko honɗum woni ko nafay ma? Sa hetti goonga e hoore mawɓe ma, nafa ma honɗum? Si mawɓe ma hetti goonga e hoore ma, ɗum lorra ma honɗum? Abdullahi ibnu Abbas kanko o wi'i, o inni wo o annda gollal ɓurayngal naɓugol aljanna ɓuri ɗiggalngol neene e baaba. Ɓuri ɗiggalngol neene e baaba. Goɗɗo no yaafore bakkatuuji muɗum fuu, sabu ko o ɗuggani neene e baaba. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere aranere nden e luttinoyteeɓe ɓen ka nder yiite jahannama, mayɗo hara mawɓe makko ɓen no tikkani mo, mayɓe makko ɓen maaya hara hiɓe seytinani mo, hara ko sabu piihun kun alana wonane. Musidɓe julɓe tedduɓe, tentini enen sukaaɓe ɓen fewndo ɗo, en hewti Europe e Occident ga hannde kadi, bewre nden ɗuuɗi hannde kadi, sabu heɓugol erohoy, sabu heɓugol ɗo otohun e darnugol cuuɗi duplex. Yaa haa hannde kadi watten mawɓe meɗen ɓen wasi tawi hara ɓe fina. Watten mawɓe men ɓen hannde kadi ɓe woni komooɓe. Watten ɓe ɓe annda hay huunde hannde kadi ko enen woni finuɓe ɓen. Anndu an o hannde wonɗo lanɗo, ma an o wonɗo patron hannde, ma an o wonɗo hannde nananaaɗo karamokoojo ɓurɗo e teddude, haray ko e o yummiraawo ɗo, e o kiikalaajo ɗo woni ko iwɗaa. Ka yawɗaa haa hewtoyɗaa, anndu ko peccum maɓɓe wonma hannde. Anndu ɓe yummiraaɓe ɗo hannde, ɓe sikkuɗaa fina, waɗa hay huunde, ko ƴiiƴam maɓɓe woni dogugol e ma, ko ƴiiƴam maɓɓe woni dogugol ka ɓanndu ma. Ta yiggitu ɗum ɗon. A woniino hannde tawata ka nder reedu maɓɓe lebbi 9 e balɗe 10. A woni duuɓi 2 ka ɓaawo maɓɓe. Ɓe ne'iima haa a hewtii ɗo. Ɓe ɗaanotanoo ko sinaa tuma nde ɗaaninoɗaa. Ɓe ñaamataano sinaa tuma nde ñaamuɗaa. Si a nawniino kamɓe kadi ɓe nawni. Si a holiino kamɓe kadi ɓe huli, ɓe holi. Si wonii beru pet ɓe ƴettayno ɓe jonna ma. Hannde watta o yummiraawo mo fina, watta o kiikalaajo mo annda. Hara hannde kadi woɓɓe goo hara hino ton, no woodi si ɓe darni suudu wano wa Konakiri. Hara duplex wi ngin hino ɗo, annexe ji ɗin hino to, si mawɓe ɓen ari ɓe waɗay ɓe hannde kadi ka annexe ji yaasi to, hara mawɓe ɓen ɓe hannda e suudu njannu ndun. Ma ɗum hara tigi tigi on ɓe yiira ɓe alhaali goo. Ko ɗon non Allah subhanahu wa ta'ala o sappi. O inni on no, "Wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Si yehi haa non ɓe nawyi, nawyi o heɓike, kamɓe kadi ɓe woni hannde kadi mettuɓe fii, wano wonirnoɗaa non mettuɗo fii fewndo wonɗaa boobo. Ɓe inni o ko satti o, ko satti wata gufuɓe, ko satti o, ko satti wata aybinɓe, ko satti o, satti wata iññinɓe, danko ɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, aljanna mo wonɗen ɗaɓɓude on, himo ka leydi sengo tundaaje yumma meɗen e mawɓe meɗen. Wo kala on neɗɗo yangiiɗo kurki e ley koyɗe yumma makko e ben makko, kon ko Allah tagi kon kurkanto mo, o wonay hannde kadi koohoojo tedduɗo e hoore yimɓe makko ɓen fop. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wowlayɓe ka haala ka mi woni e wolde ɗo, e kala faamayɓe ka haala ka mi woni e wolde ɗo, mo bee meɗen yo landi hoore muɗum, landiti hoore ma ko laabi jelu lunniɗa hoore mawɓe ma, ma ko laabi jelu lunniɗa sookeejo mawɓe ma, ma ko laabi jelu lunniɗa tundaaje mawɓe ma ɓen ɗiɗo. Sa lundike ɗum, sa lunnike koyɗe mawɓe ma ɓen ɗiɗo, anndu a lunnike, a heɓi barngol jeyango e barngolji aljanna. Kono haray mi waɗay veste, mi waɗa cravate wi moolanaangi, mi waɗa comme base wi moolanaangi e Bamako wi moolanaangi, hara hannde kadi haray miɗo hownintini, hay si mi ari ka ɓe woni ɗon solugol paɗe ɗen. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Awa bee meɗen yo anndito ɗo, no dankorɗa mawɓe ma ɓen wo, ko non kadi ɓiɓɓe ma ɓen ɓe dankoroyay ma. No dankorɗa mawɓe ma ɓen teddinirɗa ɓe wo, Allah ittay e keeci ma an kadi ɓiɓɓe yiɗoyayɓe ma, danko ma, teddina ma kadi, saanga ka tawata hiɗa hatonjini e teddineede. Ko ɗo woni ɗiɗaɓo on, yo Allah on dandu en e mayde ma ɓe mayde, hara seytan no hakkundeji meɗen enen e mawɓe meɗen. Koye erohoy koye naɓeten ɗo ɓe ñaama. Sa naɓi fuu ɓe ñaami, anta wa maluka milkun li abik. An wo jawdi ma wo e ko marɗa fop, ko nene ma e ben ma woni ko jeyi ɗum. Haray tammo on ko hombo, ko ɗum woni shahidi on e yewtere nden, ko kala on mo lewru suumaye ndun tawi, haa suumaye yehi, hara himo luttidi e bakkatu, hara o yaafaaka. Suumaye ara, dewe golle moƴƴe ko watte kon fof e nder lewru suumaye. An ronka gollugol hay gootun e ɗen ɗon, haa suumayee yaha, haray ɗa luttide e bakkaatu. Ɓe Jibril inni amin, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni amin, oɗo kadi yo luttoy ka nder yiite jahannama, yo Allah tandu en kadi en taweede e ɓee ɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, golleeji ko waɗetee e nder lewru suumayee ko kontuɗen ɗi wo waawataa lannude. Go'o go'o on taw naafugol, ɗum ko gollal moƴƴal. Sa darike a naafi lewru suumayee ndun, Allah yaafike ma bakkaatuuji maa ɗi. Sa hoori lewru suumayee ndun, Allah yaafike ma bakkaatuuji maa ɗi. Sa itti sadaka e nder lewru suumayee ɗo, Allah yaafoto ma bakkaatuuji maa ɗi, o ndikkinana ma nawnuɓe maa ɓe. Sa huntini hooruɗo, si ko gooto, si ko ɗiɗo, si ko 10, si ko 100, hiɗa mari baraaji wano wa ɓen ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo kala gollal ngal bani Aadama woni e gollude fop, himo itti malaykaaɓe ko yoɓata njoddi ngal gollal ɗon si wonaa korka. Korka kan ɓe inni, "Fa innahu li wa ana ajzi bi." Ko Allah pet waawi yoɓugol njoddi baraaji ko woni e korka. Ɗum ɗo kay ronka waɗde. Ronka ñammingol ñaamete. Ronka huntingol hooruɓe kadi. Ronka ƴettugol deftere Allah nden kadi jannga. Sa janngi alifu gooto harana suumayee ko baraaji 10. Sa janngi alifu gooto e nder lewru suumayee ko baraaji 70. Ronka timmingol Qur'an hay si tawi ko nde wootere. Ronka heɓde hay si tawi ko juusuwaaji 10 janngaaɗi e nder lewru suumayee. Hara hiɗa jooɗi e Facebook, YouTube, telefonji, ño'ugol yimɓe, waddindirgol yimɓe, ndaarugol leer, fijugol ballon, jokkugol ballon, ko tawata pellet la yusmin wala yughni min ju'. En innataa hino harmi, kono fewndo ka suumayee ɗo ko shahru tijaratu ma Allah. Ko lewru tawata ko njuloyaagol hakkunde maa e Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko yaa njulo fewndo ɗo, fewndo ɗo ko promotion o addi, solde fewndo ɗo no woodi. A waɗay gokkun heɓa 100. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo ko golleeji moƴƴi. Hebbin insinagol astaghfirullah wa atubu ilayh. Hebbin jantagol innde Allah, la ilaha illallah. Hebbin juulugol e ɓurnaaɗo on sagere fof on, sallallahu alayhi wa sallam. Mi darnira yewtere an nde, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Heɓii ni hitaande hajju yahaaka. Ko duuɓi 2 on woni e sutaade ni. Yo Allah newnan en ɓe uddita hara hikka e waaway hajjoygol, ya rabbal alamin. Jooni noon, sa alaa yahude, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe addani en dambugal. Piihun kun waɗataa kun ƴettataama ɓuri leereeji 2, a heɓay baraaji hajju timmuɗo, heɓa baraaji umura timmuɗo. Tentinii noon ka nder lewru suumayee ɗo. Hay si wonaa suumayee, sa waɗi ɗum ɗon, ɗa mari baraaji hajju. Sa waɗi ɗum, ɗa mari baraaji umura timmuɗo, timmuɗo, timmuɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe fillitii ɗum kadi laabiiji tati. Ko honɗum woni ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe? Koko wowleten, fillitoɗen, kono fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Andintin, andu andintingol ngol nafay gomɗinɓe ɓen. Hiɗa waawi heɓude baraaji hajjuuji 30 e nder nde lewru suumayee. Ko honɗum woni ɗum? Salmina subaka haa gayna. Jottoɗaa ɗon, ɗa janngude Qur'an, ɗa jantaade innde Allah, ɗa juulde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɗa jannude ma hiɗa janngude. Haa naange ngen fuɗa, immoɗaa waɗa darɗe ɗiɗi ma darɗe nayi, wo baraaji ma ino fota, wo baraaji hajju timmuɗo e umura timmuɗo. Sa heɓi ɗum ɗo ñande be ñande, haray kontu ma on heewi. Baraaji hajju, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Al hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna." Hajju jaɓaaɗo, njoddi makko alaa hay huunde si wonaa naatal aljanna. Jooni noon e nder balɗe 30 lewru suumayee, ñande be a heɓi ɗi baraaji ɗo, a huntinii hooruɓe, a ittii sadaka, a janngii Alqur'an, a jantike innde Allah, a juulii e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Bakkaatuuji maa ɗin no ɗi wa'iri woo, no ɗi wa'iri, Allah subhanahu wa ta'ala o yaafoto ma. Allah ko o moƴƴa. Allah alaa ko waɗa lettugol en si en gomɗinii en yettii mo. Si hiɗa mari bakkaatu, ko a jeenuɗo, tuubu ruttoɗaa ka Allah, waɗaa moƴƴereeji. Si tawi hiɗa mari bakkaatu, ko a yaruɗo beere, tuubu ruttoɗaa ka Allah. Bakkaatu ɓe Allah subhanahu wa ta'ala jarribori argol Europe ga, jommindira e Porto, heɓa ɓiɓɓe tawata hara na e laawol Lislaam. Tuubu ruttoɗaa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, mi waɗiriino o bone ɗo sabu faayere, sabu majjere. Allah, mi torike ma, yaafo lan. Allah ko moƴƴo, wallahi o yaafoto. Allah wa'aa wa min, o wa'aa wa ma'a. Allah laysa kamislihi shay, sifa makko alaa. Bakkaatu ma on no woniri wo no woniri, tuubu ruttoɗaa ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala on tuubuɗo ko alii naange nge fuɗirde ka mutirde magge, Allah jaɓanay mo tuubuubuyee makko on. Wata taƴo bakkaatuuji ɗin, hay si ɗi hebbinii kammuuli jeeɗiɗi e leyɗeele ɗen jeeɗiɗi, a tuubii, a ruttike ka Allah subhanahu wa ta'ala, a laɓɓinii, hara shirku alaa e nder muuɗum, Allah ko yaafotooɗo ma. Tentinii noon ka nder lewru suumayee ɗo. Inna kadi si Allah jaɓi mi heɓay Laylatul Qadr, jogande ma o jemma ɗo mo wonɗen e muuɗum ɗo, wurnitaaɗi fof majji, baraaji ma hino ɓuri rewɗo Allah e nder duuɓi 83. Musiɗɗo, a waawataa rewde Allah e ɗum ɗon fof, hara cellal hino woodi, ngurndan no woodi. Kono sa etike haa heɓi kun jemma hun ɗaɓɓa kun ɗo, Laylatul Qadr ko khayrun min alfi shahr. Ko honɗum kadi profiten? Ndaare musiɓɓe meɗen ko njelo surroyɗen rowani. Surroyɗen suma ila suumayee feƴƴi ɗo. Hikka ɓe tawaaka. Ko hombo e meɗen andi, min o wonɗo e wolde, an wonɗo la darde ɗo e ndaroyeɓe ɗum ɗo. Ko hombo e meɗen andi si tawi suumaye arowo hande kadi taway en. Goto e meɗen anda. Jon noon ko tawi en ɗo ko golliren o suumaye ɗo, wasi tawi ko suumaye mo wonɗen waynodirde e aduna on ni. Hebbinen hooren, hara ko korka tigi, hoora jogoɗa gite maɗen, hoora jogoɗa hunduko maako, hoora jogitoɗa noppi maɗi, hoora jogitoɗa juuɗe maɗe, hoora jogitoɗa koyɗe maɗe, hoora jogito suɓa ko ñaama, hoora suɓa ko yara, hoora suɓa ka yaha e ka wonata. E nder ndu lewru suumaye. Ko ɗum a hoori ni ɓandu ma ndu fop. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mo hoori, kono hara fenay, o wujjay, o jattay, o ndaray ko harmi, Allah haajaka e korka makko kan. Sa hoori korka laaɓuɗa pos, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko yoɓay ma. Si ɗum ɗon feƴƴi, naafu jemma, hay si tawi ko darɗe ɗiɗi pet, heɓu barɗe ɗiɗi ga nder suudu ma. Juula geeƴe, immina ɓeygure ma nden juulo naafon. Immoɗa kadi law ado subaka on kadi ka tataɓal jemma sakkitoral ngal, waɗana Allah darɗe ɗiɗi, hollamo ɗon problémeji maɗi, hollamo ɗon andeji maɗi, hollamo ɗon faaleji maɗi, hollamo ɗon ko huluɗa kon, hollamo ɗon ko faalaɗa kon. Inna Allah miɗo faala, mi torike ma okkan. Allah miɗo huli, mi torike ma dandan. Ñande be ñande Allah subhanahu wa ta'ala e jaati makko, e mangural makko, o aray haa o kammu ɓadiɗo en ɗo. O lando en ko hommo mari bakkato, o toro lan mi yaafo mo. Ko hommo huli goɗɗum, o toro lan mi danda mo. Ko hommo faala goɗɗum, o toro lan mi huntana mo haajuji makko ɗin. Ñande be ñande Allah waɗay ɗum ɗo, ko honɗum haɗi fewten Allah? Toroɗen mo o ittana en, ko kanko mari yiite, ko kanko mari aljanna. Bakkatuji maɗi ɗi mawlaka Allah wondude e tubuɓe. Bakkatuji maɗi no mawni ka Allah wondude e deppitagol e hoore majji ɗo ronka tubugol ka Allah. Wa tubu, tuube ilallahi faade ka Allah jami'an, on fop moɗon ayyuhal mu'minun. Ko onon yo gomɗinɓe, la'allakum tuflihun, bela jo on malete. Yo Allah tawnan, tawna on, o malna en. O Allah holli en fuɗɗode ndu lewru suumaye, yo hollu en kay timmode mayru. Kala mo hollari e meɗen, yo Allah taw hara o jeyama e rinɗinaɓe e natugol yiite jahannama, ya rabbal alamin. Wa akhiran, musidɓe julɓe tedduɓe, jemma be jemma, si a wurnitimo, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Walillahi utaqa'u minan nar, wa zalika fi kulli laylatin min layali Ramadan." Ñande be ñande Allah no mari ɓe o rinɗinta, i windanoɓe yaha yiite jahannama, o watta ɓe ka yahay ɓe aljanna. A faala ka tawede ɓe ɗo? Ko honɗum waɗata ɗoyɗi? Ko honɗum watta Facebook e fewno ɗo? Sina hara ko nafitorgol. Ɗuytu ɗoyɗi, ɗuytu ñamugol, hebbin janngugol Qur'an. Tentini ɗi jemmaji ɗo, jemmaji waɗaɗi barki. Jemmaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala rinɗinta en, rinɗina mawɓe meɗen e natugol yiite jahannama. Yo Allah rinɗina, rinɗina en fo meɗen. Ñande be ñande, si tawi paresse on fuɗɗike arde ma, innu he Allah de rinɗinay woɓɓe. Innu he, si mi jottike ɗo joni kam, mi salmini subaka, miɗo jantade, miɗo wirdade. Hay si tawi sonnajo on o ala e juulude. Janto inde Allah. Jantagol inde Allah landaki laaɓal, landaki ko be ka juulirde. Fewndo ka juulirdaji ɗin hino soka, kanir suuduma, na fayɓe woni e yahude lekko, buy ala e gollude. Fa hayya bina, mahi jantoɗen inde Allah, toroɗen Allah, yo Allahu o yaafo en, Allah ko moƴƴo. Toroɗen Allah, yo Allahu on okku en. Allah men tororima inde maɗen fo e sifaji maɗin fop, a tawni men lewru suumaye, tawni men ka timmode ɗen ha yeeso ton jaɓanamen. Mi torori Allah inde makko ɗen fop, e sifaji makko ɗin fop, ɓe maporɓe kaydiji toriɓe en du'a en fewti Allah, yo Allah okkor kala mo jogaki kaydi, kaydi wondude nafa e barki ya rabbal alamin. Nde suumaye on no yaha, hara mo be heɓi régularisation rabbal alamin. Marɓe bakkatu, janɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, ko annduɗa fi mum e annda fi mum, ala yafotoɗo bakkatu si wona Allah, yo Allah yafola yaafo on. Marɓe andeji, woti ko nder, woni ko yaasi. Janɗi, fanɗi, ko Allah ittata ande, yo Allah ittan en ande. Hoyraɓe, yo Allah ɓeydan ɓe en hewene nden. Kala sattiraɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala hoynan mo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko message o mi falno feƴƴingol. Ka juulirde meɗen Masjid Ibadur Rahman e nder Laken, ka page meɗen Facebook, Laawol Kisal ɗo. Yo Allah hisnan, hisnan en fof meɗen. Haray meɗen fonti jungo, wano men fontirno jungo kadi rowani. Fii en ɓeydu wallindirde, fii en waaw soodugol nde juulirde ɗo kadi, wano soodirɗe en juulirɗe luttuɗen fop, wona e juuɗe meɗen kadi, hara tigi tigi on en naata e leer mo faalɗen, yalte leer mo faalaɗen kadi, hara hay huunde en hula, hara iwen e luwaye on, inchallah. Woni hitaande timmude tisni, haray tigi tigi on ɗon anndi juulirdaji hino soka, kono inchallah balle ko wallirno ɗon kon, ko ɗum wona wallitorede ga, haray meɗen fonti juuɗe, inchallah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kala ko artinan ɗon hoore moɗon immorde ko moƴƴi, on tawoyay ɗo yawmal qiyama. Ñande surrooɓe arti. Yo Allah okkan on fof moɗon battane moƴƴo. Mi toriki Allah kala feƴƴiniroyɗo nde yewtere ɗo li wajhillahi, yo Allah okku mo battane moƴƴo. Yo Allah okku mo barki mawɓe makko ɓen kadi. Si tawi hiɓe wuuri, yo Allah ɓoynidu ɓe. Si tawi ɓe faatike kadi, yo Allahu waɗu jannatul firdausi ala, hara ko to woni ko werde maɓɓe nden. Enen kadi yo Allah okkor en ɓiɓɓe ko du'ano en ɓaawo meɗen. Yo Allah okku ɓiɓɓe men ɓen gandal e faamu e miijoji moƴƴi. Yo Allah reenu ɓe, o ayna ɓe, o danda ɓe boneji ko ne yiilade hakkude leydi e kammu. Ko woni no ka, ko wonno ka page meɗen ɗo Facebook Laawol Kisal ɗo, ka juulirde meɗen Masjid Ibadur Rahman e nder Laken Bruxelles, ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles. Haray en janngo, si tawi jon janngo jaɓi, à partir de 19h30, heure de Paris, ko yewtoyten janngo, ko piiji jowi ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni sa waɗi ɗi a naata e aljanna. Ɓe inni kadi piiji nayi sonnaajo so waɗi ɗin ɗon o naata e aljanna. Ko ɗi woni ko yewteten janngo. Yo Allah tawni en janngo e 19h30. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.